mi salmini goto kala e inde mum taw kadi no woɗɗi nden mbaadi yettode mum goto kala to suuɓi e ɓernde mum salminte welto weyto ɗon calminirama ɗon mbeɗa waɗana moon ɗo yimre wiyetede rendo ndenten ndenden ndendinen ndenden ko ma rendo renta renda rendina rendo ndendi ndendadi ndendinadi ndendadi ɓen ndendani yimɓe no ndenda taw ndentani koddi kawrani julda e jama beldani inde kam e yangue ñaldani hayso yumma e baba beldani ɓiɓɓe lurda kawrani hayso yumma e baba kawrani ɓiɓɓe lurda beldani woda luttoɓe gartani dañgo awe fuɗa gilli tute e guura kono ko maɗi ndene nden ko guura ndeɗi guura en ɗon weela uura ayibaji bandum cuura yurmo walla mbaɗira Allah jaam ñalla waala ɓiɓɓe belda mbalda ndesodira jiida jimre Abou Mamadou Ba Jaggol Pulaar e yimre final ko peeral ha jon ko mayram idi dia lattata e moon mbeɗa waɗana moon jimre wiyetede final ko peeral mahi ko e peewal final nde hakkillaji toppira gandal ɓerɗe jayni fitirle limanagal dewal e goral foof ndewi jamiroje godal mo rewani godal wurani peewal final ko peeral mahi ko peewal ko gena godal garoniwol waɗi dental o dagni dewgal waɗi koddigal jumaji e jamaji ko dental ɓe mbaɗi sappeji potal laɓɓinen ɓerɗe koddigal nunɗal wooda e gollodiral koddigal belgal jibina jiidigal dewgal maha ko e teddugal renire guidgol kolodiral final ko juɓɓude rendo e ndendi jeyal gandal gandi e rende kisal ina andina yimɓe e iwde jeyal heblude yonto e janggo garal saabu hanki e hande jiida gonal meede e jangde e laabi ɓural jangde e bindol mofta keɓal debbo e gorko kala dañɗo pinal o teyat haala e golle baɗal o tesko diine ko fimde e gadodiral ko adande Allah e senata bolol final ko jalogal fasno laɓol diine final ɗemgal leñol so ñiiɗi e aade o dañi ɓural mo weɗaki e kenal mo sayani e dihal aduna ko kenal gurdam ko dihal neɗɗo ko cintol aade ko dartol minne somi wonti cintol mi yafata janggo e ngol leñol mi remani on caggal bindan e naftode leñol jimre mayram Abou Mamadou Ba Jaggol Pulaar e sawtugol mayram ɗiɗi jalol legal sukaɓe